أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. يا أئمة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتعطف بهمة تأتينا بالزفر. من نية المريد درسه صف دربي. وفي ألف امرأة ورجل أي يشفع من بني أبيه ذا الولي. في ألف أجناج أجنر. امرأة دب ورجل إغرق يشفع ومتفنا من بني أبيه غم بانجي باب مكو ذا الولي غم أودو ولي. ناني fodde ken wona ujunnaji ujunere rewɓe walla kadi ujunnaji ujunere e worɓe ko ganduɗa omo tefana ɗum zal wali oɗo wali seydina cheikh radiallahu anhu nani tefore mawde nde ganduɗa Allah hertini ɗum e jungo makko omo tefana tagoje kewɗe nani de ko ganduɗa herorino gueɗal pongal noon tan ko annabi sallallahu alaihi wasallam kono Allah hokkimo gueɗal bangal noon tefana ɗum nani وكم لهذا الشيخ تونده وكم لهذا الشيخ من كرامة عادت على رفعته العلامة وكم لهذا الشيخ نفوه وادني أودا تشيرنا سيدنا الشيخ رضي الله عنه من كرامة إكايساج كراماتوج عادت نغاندا بامتيما على رفعته بامتغول مو علامة مانديج no foti seydina cheikh radiallahu anhu jogi e karamatuji ɗi waɗi ganda ko hunde feeñde yimɓe ene pawi hen guir nani karama woni kawes mo wali Allah waɗata ene certain ko wiyete mu'jiz waɗa ɗum ko annabi mu'jiz noon e karama serndi ɗum tan ko gueɗe annabi waɗata hunde daro bakko wiya hol bawɗo wadde hono ko banmi ko wali noon so waɗi kawes ha paari kañum jogoto hen gacce hersat ɗum serndi kawes wali e kawes nabi waɗata ha para bakko wiya hol bawɗo wadde ko banmi ko wali noon waɗata so paari hersa ɗum waɗi ko annabaɓe ko wiye mu'jizat ko waliyaɓe ko wiye karamatuji kala nde nanda mu'jizatuji ko annabaɓe jeeyi sa nani karamatuji noon ko waliyaɓe jeeyi nani wino foti wodani oɗo ceerno e karamatuji ɗi waɗata ɗi ganda ko ceekɗi aada taw ko ɓamtiɗi taw kadi ne peeñi yimɓe ne pawi hen guir nani fama alayya in zakartu minha ma yunbiul ghafilu yawman anha wi fama alayya wonani ɗo yam ɗo in zakartu minha so tawi mi jangtima ɗum manam mi jangtoraki ɗum pour yidde wasade ala ko ma yunbiu kene findina alghafilu belsindiɗo yawman ñande anha gamum kala ko jangtima e kawisaji Cheikh Tidiane e karamatuji makko jangtorimi hen tan ko ha findina almudo belsindiɗo walla neɗɗo belsindiɗo ha anda kam Cheikh Tidiane ko hol kañum kono wona pour yidde jangtora ɗum pour waso walla pour yidde rendin ɗum ala wama bihi an jihal murida wa arda al munkari wal marida wama bihi ene kawisaji makko an jahu ko ene danda al murida almudo ene jeeya kawisaji seydina cheikh radiallahu anhu ko ɗo omo rewna almudo dada manam jamiroje tan o yamirtoma gollirni waɗirni taw sa waɗi ɗum a dadat ɗum ene jeeya kawisaji makko wa arda al munkiri ene jeeya kawisaji makko kadi ko ruttata jeddo wal marida e ñawɗo nani manam neɗɗo tan jeddo ene jeeya kawisaji makko ko ganda ko ruttata jeddi muɗum manam sa ari tawatama tan koye diine tawatama koye sunna a tawatamo fayi koyngal makko e sunna sa jeddannoɗo a dañata damal ko jeddirɗa duttoɗa ɗum ene jeeya kawisaji seydina cheikh wala yandiqu hasraha insanun yawman wa anhu yujizu lisani wala yandiqu haalata hasraha rendinde ɗum insanu neɗɗo wawa jangtade haalde karamatuji seydina cheikh no poti yawman ñande wa anhu gamum yujizu ene ronkina al lisan ɗemgal wawa wiide ene tonga kawisaji seydina cheikh no poti وهل يعد الحصى البدحاء
أو هل تكت أنجم السماء وهل يؤد بل إن لمت حصل بدها إتشين مكة بل ندن وايدم لمتد تشين دينغير دم بر ندن واي لمتد أو ولا تكت بل إن ويند أنجم السماء كواج أسمان بل دم نك ندن واي لمدلم ويدني لما كايساج شيخ ويكون ويدني لما غاب ليد walla wiye ene lima koode gonde asman nani ala hen fof ko hakkille jabi ene wawi wonde nani de nani ko jarani yurnade sarha wana continue na continue ko hen min zalika ittiba'ahu lis-sunnah wa hiya lada ar-rijalu khayrun minna wa min zalika ene dum don kaysaji Cheikh radiyallahu anhu ene hen ittiba'ahu rewdemo lis-sunnah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam wondemo dewdo e sunna nela sallallahu alaihi wasallam woni jabbude hen koyngal makko dum ene jeeya e kaysaji makko wa hiya no dum ladar rijal do worbe do khayrun minna ko khayrun minna ko dokke mawde khayrun minna ko dokke mawde ay dum do worbe Allah do kala mo Allah rokki dum dokkal mangal wawde fawde felumum e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam tawa wofani sunna hay gotol dum kala mo Allah rokki dum dokkal mangal do worbe Allah do dum non sayyidina Cheikh kanyum rokkama dum gilay cukago o meeda lurde sunna nela sallallahu alaihi wasallam nani wa kana fi dhalika la yujara wala yudahi la wala yubara wa kana fi dhalika lati ma nder dum don la yujara o hoddaka wala yudahi o bittindiraka la ala wala yubara dum ndaka manam gilay cukago makko Allah wadi mako berido bangi o jogi ko suudu makko bangi no sukabe gonirta gonda cuudi ndenda hen sayyidina Cheikh jaban rewde dum don Allah yi makko senade gilay cukago makko ko nokku makko bangi o jogi hen rewata Allah ha o woni mawdo ko nokkuji makko khalwaji sayyidina Cheikh ni jogino cuudi di ganda ndu ko suudu khalwatan ala nato hen hay gorfa wata ton koyngal ndu ko suudu ron pour hakkun makko joom makko don tan rewata Allah ala daño haaju ha nartu donc Allah tan heeru wido ngani wa kana min sighrihi madhkura anhu wa ma zala bihi mashhura wa kana latim min sighrihi ko cukago makko mazkuran woni ko jangta anhu ga makko deedo gede ko bieda ko pegido gilay cukago dum ko gilay cukago manam ko baddo wara ko gaynikinido ko dentido jaban jillondirede dum ko gilay cukago wa ma zala serani bihi ko on sifa mashhura woni ko lolli on sifa ko hen tan sayyidina Cheikh radhiyallahu anhu woni ko heddino wa minhu ru'yatun nabiyil hadi wa hiya ladayhim ghayatul muradi wa minhu ene hen kade kaysaji makko jangto ru'yatun nabiyil hadi wawdi mo yide annabi sallallahu alaihi wasallam mo ganda ko haadi ko pewno e jaay kaysaji sayyidina Cheikh radhiyallahu anhu ko jiyannodo nela sallallahu alaihi wasallam gila ko woni koydi ha ko woni ngasa nani o hiyano dum ladayhim do mabbe do ghayatul muradi dum woni kattude dabbande ay dum do worbe Allah do woni kattude dabbande yaade ha yiye nela sallallahu alaihi wasallam e koydol walla yiye dum face à face ay dum do worbe Allah do dum woni kattude dabbande mabbe sayyidina Cheikh non hebi dum ko gilay cukago tay ko yidi nela sallallahu alaihi wasallam koydol gilay cukago ko dañanno dum daiman ko jiyanno nela do koydol so tay ko yidi dum face à face o mawni ko kebo dum nani te worbe Allah be ko don tolnotono keba kattude sayyidina Cheikh kany ko don fudori wa anhu la yughibu limhi basari yaqzatan fayalahu min manzari wa anhu gamako nelado la yughibu yurnartakum lamhi basarin ko forhe lejjande yitere yaqzatan taw koy pinal fayalahu ndaw ko wodande min manzari e ndarande teddunde sayyidina Cheikh radhiyallahu anhu cukagu makko ko koydanno nela sallallahu alaihi wasallam koydi laabi kono mangu makko nelaado meeda fawtade makko forhe lejjande yitere gite makko kodi tan koy nela sallallahu alaihi wasallam te yiide worbe Allah yiide dum en nela sallallahu alaihi wasallam hayso koydol ko dum woni kattul muradu mumen ala ko yiide dum en pinal don won kattul muradu mumen Cheikh Tidiane meeda sertude yiide nela sallallahu alaihi wasallam daiman ko fawde hen gite hay lejjande yitere serta ene jeey kaysaji makko kadi mantu ha hande mbakka cerno biya ene hen
في يوم الاثنين أو الجمعة رأيه يدخل غدا في الجنة بلا حساب لا ولا عقاب بل هو آمن من العذاب حال كدي يوم الاثنين يلوم التين أو الجمعة ولا يلوم الجمعة رأيه جيد مهن يدخل غدا إن النار جنغ في الجنة الجنة kala jiiɗo seydina cheikh radiallahu anhu ñalawma altine walla ñalawma alhamis yawmal qiyamata o natata aljanna kadi ko naarugol ngol ganduɗa bila hisabin wala iqabin o aldata e hasbeede o aldata e leptede jiigol ngol wi seydina cheikh ngol tan ene tagamo nadde aljanna altine walla alhamis balɗaccu huwa kanko jiiɗo cheikh o aminun ko kooliɗo minal azabe lepte allah yiide mo seydina cheikh ene tagamo hoolade lepte allah wona leptere nani ɗum ɗo noon ko ar wonde seydina cheikh wonde altine walla alhamis amma ko wattidi ko bawi ko nadiru cheikhi aminun kulla yawmin jum'atan aw min gayrihi za sawa jiiɗo cheikh tidiane radiallahu anhu ko kooliɗo lepte allah woni aljuma woni samedi woni dimas ñalam fof bawɗo wonde nani te sirru ru'ya oɗo cheikh hannan ɗum tan hoore mum rontini ɗum hay almum makko ene dañi almum cheikh tidiane heewɓe ɓe ganda sa yiiɓe altine walla alhamis tewma harmi jeng ene dañi mabɓe heewɓe ɓe ganda ñalam fof mo jiiɗa ɗumen tewma harmi jeng sa seedimi ɗumen tan tewma harmi jeng nani ka haala seydina cheikh radiallahu anhu nde haali ɗum waɗi goto gurdunoɗo e makko e on zaman wonano julɗo ko tayir wonno ñotannoɗo nde o nani haala ka o yiiɗi yeddude haala ka o wi wajiɓe ceerno mon on heewi mun hunde fof wiyata kene wawi hunde fof wiyata kañum omo joguino comci seydina cheikh ɗi o ñotanno o lelkini comci ɗi ha hawre ñalawma altine o timmino o artiri comci ɗi o sali tottude goɗɗo kadi o yiiɗi yiide seydina cheikh face à face o totti ɗum o yii seydina cheikh face à face o totti ɗum o yalto wi wajiɓe onon mbino ceerno mon o wi kala jiiɗ ɗum altine walla alhamis tewmo harmi jeygol te min mi wona julɗo te min mi yimo altine joni noon ham ƴewno ɗum wayata allah waɗi haade makko yaltude aduna tuuba naati din l'islam o ko ɓuri ɗum hawnede nani de ɗum ɗon kadi kewi e kayisaji seydina cheikh radiallahu anhu nani وكل ما يملي فعن خير الورى مترجم بلفظه بلا مراء وكل ما يملي كالكو ويندي فعن خير الورى وجدت دون كو بردو موجوده تاغوجو سيدنا الشيخ رضي الله عنه كالكو حالي وجدت دون كو النبي صلى الله عليه وسلم مترجم ومو وني بدو ترجم نانتينو بلفظه e kongol makko bila mira ko alda e jeddi nala sallallahu alaihi wasallam winomo وكل ما قاله فمترجم أني أيد هنا وكل ما قاله فمترجم أني وكل ما يلي وكل ما يلي كالكو فيدي كالكو ويندي والله حبري فأنا خير الوراء وجدت من برد موجودة تقول مترجم بلنا مترجم بلفظه كونغول مكو بلا ميراك على داجت نني نلا صلى الله عليه وسلم وينو وكل ما قاله فمترجم أني ودو كالكو هاي كمين ننتي نني wadi kala ko seydina cheikh radiallahu anhu haali andu wona haala makko ko haala annabi sallallahu alaihi wasallam ko nala sallallahu alaihi wasallam haalno ko ɗum tan woni ko haalata nani wa minhu ayi wa minhu an rabbihi qad saffa fi kulli man qad kana fi al-asri ma'a wa minhu ene jeekade kaysaji makko haal ha hande rabbihi joom makko qad saffa o mo tefana fi kulli man qad kana fi al-asri kala mo ganduɗa laatima e zamanu ma ahu wondude makko kala denduɗo e seydina cheikh radiallahu anhu zamanu seydina cheikh ko tefanowo nani kala tan mo ganduɗa o jibinama e jamanu seydina cheikh ko tefanto nani joni noon wa zada ɓeydi wa zada isrina min sinina li cheikhina musahhahan yaqina wa zada ɓeydi isruna duuɓi nogas min sinina e duuɓi li cheikhina wonande ceerno men ɓeydi ɗum ko musahhahan cellinɗo yaqinan jananaɗo on ko holon seydi ali harazim barrada kanko ɓeydi hen duuɓi nogas caggal cheikh tidiane wino ko duuɓi ɗi guranmi ɗi
kala jibinaaɗo e on jamano tuggandema nde ngarmi e aduna haa nde jaltami aduna kala jibinaaɗo on jamano koye teforam jeeya komi tefnanto ɗum kanko Seydi Ali Harazim o ɓeydi heen o wi hay duuɓi nogas caggal ma hay duuɓi nogas caggal ma firti noon on ko joom kaso omo annduno ndeke ceerno o wuurata ko duuɓi capan jeetati omo anndi makama asru ceerno o ko duuɓi temedere par ce que makama hutbanito ko duuɓi temedere ɗum woni asru ceerno ceerno o wi kala denduɗo yam gurdam e jamanam komi tefnanomo o wi ceerno hay sa maayi ha duuɓi nogas caggal ma kala garɗo hen ka tefnanomo nani ɗum woni wonde joom kaso e yananede nani de nani ha hande kadi haal e kayisaji seydina cheikh wa minhu anna khatimu risali qala له ما للبلال قال وقيل للشيخ رفيع الذكر ما لابن داود عطا في الذكر ومنه أن جاهن أن خاتم الرسالة تمود نلال ونلال صلى الله عليه وسلم قال له وينمو ما للبلال كوينو بلال نني عنده وينو بلال أنفق ولا تخص من ذي العرش إقلالا بلال نفقه rohul basal umorde Allah kanko seydina cheikh radiyallahu anhu kanko ne ko non nela sallallahu alaihi wasallam nela sallallahu alaihi wasallam wiimo rokko rohul basal umorde Allah wor seydina cheikh ko dokkanno tan nyaamo ngo e nanugo fof ko dokkanno tan o rokkanno ko dokkal kulbinigal dokke kare sireji kulbini seydina cheikh aranno e makko o rokkuma haw rokkuma nguure nyalaw makko dépasse nyalaw makko jogorno hande o rokkuma dum ha laaba wanno noon ko garanti nela sallallahu alaihi wasallam nelaɗo winoma anfiq wala tahsa min zil arsi iqlal rohul basal umorde Allah nafɓuran ɗum waɗi o tottirtuno kono toɓoni no rulde yuppirteni noon woni dokke makko no tottirtuno nani waɗi banggue shari wiyatma ko saɗa rokka rokku kono heddu ko guurata seydina cheikh noon rokkanno ha rokkira ko wuurata ti ɗum ko garanti mo Allah waɗnimo nela sallallahu alaihi wasallam waɗnimo ha hande noon dañi ronɓe seydina cheikh on makam ɓe ganduɗa ɓe dokkat haɓe dokka guuraji mabɓe kono Allah lomtinto ɗon tan mo tolnaki on makama noon somo rokka yo wat dokkal seydina Oumar yo fecco rokka feccere o hedda feccere nani yo rokku feccere o hedda feccere konko tolnaki on makama so tawi noon o tolnima o makama o waɗano seydina Aboubacry wanno ni o rokka foof o wasa heddande hoore makko haydara seydina cheikh radiyallahu anhu on makama wuurano nani wa qila wiyanama li cheikh wonande cheikh rafi'u zicri ko ɓamtiɗo dande zicru seydina cheikh ko labtuɗo dande kadi ko belɗo dande wiyama mali ibni dawuda ata fi zicri ayno dawuda wano e zikar kanko de ari ɗum dow manam e wawde zicru nani e welde dande من قوله هذا عطاؤنا إلى آخرها ومثل ذلك يحذل ومن قوله كونغول مكو مانام كونغول الله دو ويرا هذا أداؤنا فمن أو أمسك بغير حساب عندي نون الله ويرا القرآن الله وي هذا أداؤنا دوم دوكو دوكي أمين من دوكما فمن أو أمسك جاغو ولا غوبا كونو فوف دي نبلدا وات بغير حساب alda e contrôle min namdata ko mo holno wano nela sallallahu alaihi wasallam resndi on maqam sayyidina cheikh radiyallahu anhu a hebi e dokke de ganda fam nun aw amsik be ghayri hisabin jaggude woppude fo rendi fori alda e wadede contrôle nder hen nani manam ko dokke de ganda ka pandinana dum ila dum woni ko yorma ila akhiriha ha wattande ayo o mislu za o yeruji baadi hono ni dan yo hazzala en gasnata dum nani yeruji baadi hono ni en mbawa rendindiri men kalda dokke seydina cheikh kalta hen tan ko hunde wawa gasnude